Janwale mon bandiraɓe tedduɓe ɓen koɓe yaw Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde babade mande kala min bismi hono kelle gande ne roɓe no jeyɗe talata 11 lewru février 2024 bisimilla wonde kelle gaɗande roɓindo jandeji puɗɗortoɗen ko jandi gendire leydi Sénégal jandi gendire nde jandi Le Soleil ɓe garti koye face aux épidémies et aux menaces futures. Le Sénégal, le système de santé aux testeurs ɓe garti noon koɗo banggue wonande rafiji cellal to banggue caggal noon e jambuji ndewi ɗo ko wayno koɓe mbiyata ko Ebola, Covid-19, fièvre hémorragique, Crimée, Congo saabi noon leydi Sénégal holliti tawi ɗi kadi ñabbuji memi leydi Sénégal yiide jandi Le Soleil ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe e to banggue cellal kañumen angari e to banggue wonande ɓuccude wiyetno alhaali fannu cellal leydi Sénégal kono kadi wawde ha joni ƴewde peeje beele handade ɗin rafiji ɗi ganduɗa ko garoyoji jandi Le Soleil arti hen. Jandi Le Point ɓe garti ko coordonnateur APR toon to Pointe Noire kay waɗi moɓodiral ganduɗa ko kuftudingal tawi ko kewgal dole toon to Congo gam tigui artude ko wiyetno alhaali Farba Ngom seppo yamo ganduɗa ɓe garti e alhaali o mo ganduɗa o saaha laamu nana ha joni yiɗi fawde e ko wiyetno ko noon jungo e omo ganduɗa ko honorable député maire des Agnam Farba Ngom. Jande La Dépêche ɓe garti ko e to banggue wonande média conforme au code de la presse ɗin média ji ganduɗa laamu heftini ɗumen to banggue wonande golle mumen saabi jagorɗo kalfinaɗo kabruji ministre de la communication nde wayno natini yoga e radioji communautaire et site uji internet kono La Dépêche arti ha joni e Farba Ngom mo ganduɗa heɓi convocation mum e yiide jande La Dépêche. Farba Ngom ne jogori noto yaade e ndimagu ñande alkamis paɗo o jayde Le Public ɓe garti koye accident sûreté de la vie chômage gati koye accident ji baɗoji e laabi ɗi o saaha tidallaji teskaɗe leydi Sénégal ɓen sukaɓe joɗiɓe gollani ɗum saabi ɓe kolliti pelliti laamu ɗi ganduɗa gona battinde e ɓesguji e leydi Sénégal. Jande Le Public arti hen. Jande Rewmi Quotidien ɓe garti koye dégâts collatéraux de la sortie de Pape Sané l'agenda du MEF perturbé ɓe garti koye omo ganduɗa ko chroniqueur toon to Walfadjri haalullaji ɗi haalno ko wiyetno e alhaali to banggue wonande koppareji dewɗe hakkude ministre e ɗin bankuji e homme d'affaires saabi caggal nde o hetta ko abbi e waktuji jeenayyi hakkude makko ɓe ganduɗa ko loskoɓe ɓe kanko Pape Sané o heeɓi wellitare o hooti galle makko jayinde. Rewmi Quotidien arti hen. Jayinde Point Actu ɓe garti koye Amadou Ba, Karim Wade, Bougane Gueye Dany kam e Barthélémy Diaz kolliti noon tawaka e ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen mbaɗi oɗo front pour la défense de la démocratie et de la république ɓe kolliti wonande Amadou Ba mo ganduɗa kañumen tawtaka hen ɗum noon waɗi batti no fewi e nden fedde nde ganduɗa arti e yiide wonande darde mumen ko gam huccidde e nguɗo laamu ha joni e namdade ko yete ko noon hujjaji ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe e dawrugol. En ƴewoytu Jayde Tribune ɓe garti koye affaire des 1000 milliards, une plainte sur la table du procureur, le parquet financier saisi ɓe garti koye ɗin ujunere milliards ɗi ganduɗa Ousmane Sonko habrino e tuma nde wonno e campagne wonande tawama e compte bancaire saabi ne wayno on alhaali plainte e tabal procureur gam ha joni loskude ɗen gueɗe mo ganduɗa ko kay tigui woni arɗo jinga waddu on saisir wonande plainte contre X gam ko laaɓi wawa dañede e on dossier. Kono Jayde Tribune arti ha joni omo ganduɗa ko Farba Ngom e wayno ma notoyo ñande alkamis o toon to pôle judiciaire financier. Jayde Li Quotidien ɓe gotti koye coordonnateur mbo nouvelle responsabilité Cheikh Oumar Anne o arti yiide wasdeɓe tawtorede e nden fedde nde ganduɗa ko sosande FDR holliti noon wonande caɗele ɗeɓe teski hen kono kadi ha yawuji hani e trahison ɗi ganduɗa waɗi e tuma nde ɓe gonno e lefol laamu yoga e ɓen ɓe ganduɗa ko jeeyaɓe e nden fedde. Jayde Li Quotidien arti hen. Jayde L'As Quotidien ɓe garti koye Tahirou Sarr Farba Ngom devant le juge ɓe garti koye Tahirou Sarr omo ganduɗa comme d'affaires comme e Farba Ngom jeese ɓe ganduɗa ko kay tigui goni loskoɓe ɓe e ñande alkamis o kono ɓe garti e Fadilou Keita gardiɗo CDC ɓe kollitino o saaha ko balle tigui jogui gam ha joni riwde ɓen ɓe ganduɗa ko gollotonoɓe toon tawi ko heɓɓe CDI contrat à durée indéterminée toon to caisse de dépôt et de consignation. Jayde L'Observateur ɓe garti koye alhaali kanko Tahirou Sarr ko yetno e pôle judiciaire financier ɓe kolliti Tahirou Sarr
manoto e lawol ñande alkamiso ko caggal tigi nde hollita joge won koppereje ɗe ganduɗa ndewi tawi noon ko loskon ko sentif waɗi ko abbi milliarduji 3.5 million hakkunde CBAO Coris banque sabi kanko Tahirou Sarr mo hette e ɗen koppereje ɗe ganduɗa inde makko innama hen. Jayde enquête quotidien ɓe garti koye santé publique exode des médecins ɓe garti koye alhaali cellal ɗo e nder leydi Sénégal ɓen ɓe ganduɗa ko gollotoɓe fannu cellal caɗele to banggue wonande gonka mabɓe e cellal leydi Sénégal hani e jobdele mabɓe kono kadi to banggue wonande ngakki to banggue kaɓɓirde safaro saabi ɓen ɓe ganduɗa ko ɓesguji leydi Sénégal dilloɓe cellal ne wayno dogui fewde leyɗele gueɗɗe gam ƴewoyde toon gurdam ceɓɗam. Jayde Walf quotidien ɓe garti koye rationalisation des partis politiques ɓe kolliti noon o saaha woni saabi to banggue kewgol landaji politique ɗo e nder leydi Sénégal jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder nderiji leydi Sénégal arti yiɗi ko abbi temedde 3 parti politique alay saago ɗum wawa ƴewtede no ɗum ustira saabi ganduɗa ko directeur mo ganduɗa kay ardi ONG 3D holliti alay saago partiji politique ɗi mbawa waɗede ko yete ko parrainage beele ɗum wawa wodde gam nen ɗo wawa hebde ko yete ko lande politique wadde sosde parti mum. Jayde Le Quotidien ɓe garti koye publication de son rapport dédié Cour des comptes saabi Jayde Le Quotidien holliti on rapport Cour des comptes yettima juuɗe mo ganduɗa ko président mawɗo leydi Sénégal kono noon kadi mawɗo jagorɗe leydi ndi ha e président assemblée nationale kono ɗawa hani heɓani kabaruji ɗi ko ɓen ɓe ganduɗa ko ɓesguji leydi Sénégal kono kadi yettima hay on ministre des finances et du budget. Jayde Le Quotidien arti hen. Bandiraɓe tedduɓe yemiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin dominnomon e kelle gaɗane roɓinde jayde je subaka hande o min dokkon adi alarba janggo sahore welede Allah.